E maɓɓe nden. L'islam no jogii neediiji feereeji. Si tawi julɗo e julɗo fotti, ko ɓe attoto taw yewtude hakkunde maɓɓe, ko du'ondiral ngol, ko yettindirgol, ko konnguɗi hollayɗi, awa haray min telen ka an, ko ɓuttu wonan ma ga, ko jam wonan ma ga, o tahuɗu few. Ngol konngol ɗon, so wi, "Assalamu aleykum." Tawi ɗum o wi, "Kisiyee yo wonu e hoore ma." Ay, ya wonu hisuɗo, ya wonu daɗuɗo. Saagi wi goɗɗo tawo, ya wonu daɗuɗo, ya wonu e ɓuttu, holli an yanaaki mo ko ɓoni. Kisan ɓernde makko ne waala to en nayi, awa oɗo alhamdulillahi. Ko mi huli kon, iwrantalan o sengo o ɗo. Sabu na sa haynike goɗɗo, tentinisi ko e buruure, a anndaamo few, pirin poncon, ɓernde ma nden miijo to piiji buy, he taw o honɗum o habbori miɗo, o taw sin fotti o ko honɗum watta, taw. Hara on ti yatawajjas, hara imo ɗenƴo, imo huli. Kono si a hawri to o wi, "Assalamu aleykum," anndi o ɗo, haray ko ɓernde ma nden hollayno ko boni kon fuu, ay ɗum no ngiway kisan, ne oɗo so Allah jaɓi ko boni iwrata, sengo makko arda sengo am. Ko du'a kadi, ay goɗɗo yo, yani yo kisi e wonu e ma, ya wonu hisuɗo, ya wonu daɗuɗo, ya wonu ɓuttinɗo, non kadi ko noone e du'a. Idan, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, "La tadkhulu jannata hatta tu'minu, wa lan tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum? Afshu assalama baynakum." Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki onon mofte an ɓen, onon julɓe ɓen, o naatta aljanna muk haa wonon julɓe, haa gomɗinon. Hoolo ɗon ko haani hoolaade kon, huto ɗon ko haani hutaade kon. Gomɗinon piiji wirniiɗi ɗin. On gomɗinta ɗum ɗon, gomɗinal timmugal, haa yiɗindiron onon hakkunde mooɗon, wonon welduɓe, yiɗindirɓe, yurmondirɓe, wallondirooɓe, tammbondirooɓe. O wi enen, on accataano mi yeeto on goɗɗum. Si on waɗii ɗum, o yirray, wona yiɗindirɓe, giggol wona hakkunde mooɗon. Taban sahaabaaɓe ɓe ni, "Hakay, jooni yewto men ɗum ɗon, nde wonno ɗum ɗon wallay men haa men wona julɓe. Si men woni julɓe, men wona naata e ɓe aljanna. Haray yeeto men ɗum ɗon, o escalier, donc ɗum ɗon men ƴawata fiya men hewtu iman on, si men hewti, men heɓi iman on, men naata aljanna." O wi, "Afshu salama baynakum," saakite salminaango hakkunde mooɗon. Hiwrondire. Nokku goo, o maaki, "Sallim ala man ta'rif wa ala man la ta'rif." Salmin mo annduɗaa wo mo a anndaa wo. Ta fottun ta an way oɗo kusa ɗo, mbeɗen anndi, mbeɗen woni, "Assalamu aleykum." Sa fotti e goɗɗo mo a anndaa, hucca to. Tan salmin, hiwro kala julɗo mo hawrondirɗaa, woni hiɗa anndi mo, woni a anndaa mo. Woni a heɓude nafoore e juuɗe makko, woni a alaa heɓude nafoore e juuɗe makko. Ko henndu hunnduko lorrataa ma e huunde. Ko pellet ɓeyda e giggol. So a fotti e goɗɗo jooni mo a anndaa, pirin po jooto, "Hey, salamu aleykum, on jaaraama." Naalaa e mo. O hentinaniima yeeso ngon, o welnaniima konngol ngol, a yeƴƴitoto naata, kaso wono anndi mi. Ɓernde maa nde fof hentoto. Kono so a fotti e makko tun, pip, o feƴƴi, sikkay, o yi'aali ma. Ay si a monataa ko haa feƴƴiti, kono a ngalday. Ah, taari goɗɗo. No rewi ɗo feƴƴi hay salmingol. Idan, ɗum ɗo ko huunde Lislaamu on yamiri yo on tigi waɗu. Jonnon ngo salminaango ɗo, fottugol ngol e sertugol ngol fuu, ko sunna hiwrondirgol ngol. Si a fottude e goɗɗo, wi'imo, "Assalamu aleykum." Si on sertude kadi, on yaha nokku, on sertude, wi, "Assalamu aleykum." Sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko non ɓe gerdayno. No filla e maɓɓe no tabiti wonde si ɓe yaade ni jooni hara ɓe yaadude. Si hay si ko leggal Ɓe ari e leggal, o ya rewtiri ngo, sengo, o ya rewtiri ngo, ɓe fottitoyi ɗon, ɓe wi'ay ko mo, ɓe wi'ay ko, "Assalamu alaikum." Si ɓe waynondirde, ɓe innay, "Assalamu alaikum." No ari e filla e wonde, e fottirgo ngon ɓura hittude waynondirgo ngon. A fottude e makko wi'go mo non, "Assalamu alaikum." Wona ɗum ɗon ɓuri hittude, edi si ɗon waynondirde a wi'gol mo, "Ah, mi ara en kiikiɗe, salamu alaikum." Ɗum ɗo woni hakkunde julɓe ɓen. Ngoɗo salminaango, si ko hakkunde julɗo e julɗo, ɗum ɗo ko sunna. Fuɗɗagol ngol ko sunna. Si tawi noon wona hakkunde julɗo e julɗo, a fotti e mo wona julɗo, wona sunna e wimo, "Assalamu alaikum." O wawi noon hiwraade, hiwraango wongo go, e haala wokka go. Naala toon, ɗon e jam, hein? Im sabahan, hein? Bonjour, good morning, sifa ɗin haalaaji. Kono ko "Assalamu alaikum" ko ɓuri moƴƴude sincirgol ɗum ɗon ko julɗo on. So tawi noon mo wona julɗo wiima, woto, "Salamu alaikum," anndi o ɗo ko kefero kef. On ɗum jaabotoɗaa, karama ko ɓe no yeddondiri, woɓɓe inni ko heɓti, "Wa alaikum." Ma inna, "Assalamu ala man ittaba al huda." Woɓɓe go noon, non, non, ɗon ya waawi wiide, so a anndi, tigi ko o wi ko, "Assalamu alaikum," na, "Assalamu alaikum." Yo wattane ila moƴƴi, "Assalamu." Woɓɓe go ɗenɗe ɗen no ɓowri seeɗa, aray ɓe sa on alaa e laaɓude si. So tawi ko silaama, ɗum ɗon naa ko moƴƴi koy. Salaamu aleykum, salaamu aleykum. Woɓɓe go watta ila moƴƴi wo laamu on ɓe ronka wolde salaamu aleykum. Ɗum ɗon haray ko mayde, mayde e mooɗon. Salaamu aleykum. Assalamu ko mayde. Salaamu aleykum, mayde e hoore mon. Nti laɓɓin laamu on moƴƴi de, assalamu. Taw tigi haa o juuwi, assalamu aleykum, assalamu aleykum. La, assalamu aleykum. Assilamu kadi, ɓayin ko poson, ko tooke, ko moƴƴa. Tigi won ko Arabu wonde masal no waawi bonnude maana on fiw. Itta ko fokkitanoo kon watta goɗɗum goo. E, idan, woɓɓe in sawi woni on tigi anndi ko assalamu o wi'i kanko keefeero on, kanko kadi yo ruttu. Ɓe dallinori, ka Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha." So on hiwraama hiwraango, onon kadi hiwrite ko ɓuri moƴƴude e ko hiwra ɗon kon. Maa ɗum kan, awa hiwrito ɗon beru ko ya hiwri on kon. O wi ɗo ko am. Hadis, o, nene men Aisha mo filli on, kan Allah sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, si tawi, taw o wi, lan maaki taw on fuɗɗor al-yahudu e an-nasara salminaango. Si tawi ko kamɓe fuɗɗoɗon salminaango, wi on wa aleykum. Woɓɓe pornal ma, molnagal no toon. Almuhim, si tawi woni, si tawi a ruttaali salminaango no gasa ka tana yanoy hoore maaɗa, ko hooreejo ma, ko teddu wonɗo ma yani ko waawowo ma, ma ko nafuɗo ma, ɗa waawi ruttude salminaango, si a anndi, pellet ko wi ko assalamu, na assam, na silam. O wi ɗo, al ibtida'u bis salami, fuɗɗorgol salminaango, sincugol ngol, sunnatun ko sunna. Wa radduhu, ruttugol salminaango wonande salminaaɗo, fardu kifayatin, ko farilla yonondirteeɗo. Sama ko hombo haani fuɗɗorde salminaango? Arɗo tawi yimɓe ɓen on, ko on ɗon haani fuɗɗorde salminaango. Mo ari tawi yimɓe, ko kanko, ko sunna yo wiɓe, "Assalamu aleykum." So wiɓe, "Assalamu aleykum," ɓe ruttugol ɓe inna, "Wa aleykum salam," ɗum ɗon ko farilla yonondirteeɗo, si ko ɓe buyi, si gooto wowli ara yoni. Waɗɗiiɗo e seppoowo, ko hombo haani fuɗɗorde goɗɗo salminaango? Ko waɗɗiiɗo on. Wonɗo e yahude, si tawi jooɗiiɗo, ko kanko wonɗo e yaade, on rewo on, wonɗo e rewde feƴƴa on, ko kanko haani fuɗɗorde salminaango mo tawi no jooɗi on. Wano non non, non haani telen ka fuɗɗagol ngol. Fuɗɗagol ngol ko sunna, kono si tawi on tigi fuɗɗike, Ruttugol ngol ko farilla. Waɗi, si tawi goɗɗo anima moƴƴere, o sincugol waɗugol moƴƴere nden, wona farilla e hoore makko. Simo faala waɗa. Kono si o waɗanima moƴƴere, yoɓitugol moƴƴere nden, ɗum ko farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam o maaki, "Man sana'a lakum aw ilaykum ma'rufan fakafi'uhu." Mo waɗani on moƴƴere, yoɓite moƴƴere nden. No jeya e moƴƴere on tigi du'anagol ma. "Assalamu alaikum." Yo kisi e wonu e hoore moɗon, waɗani on moƴƴere. Kadi ruttu moƴƴere nden. O wi, "Wa sifatuhu," sifa muɗum, taban si ko jama ari tawi jama, si goto e jama arɗo on salmini, ɗum no yoni. Wiyata ko be mo be maɓɓe salmina. Jama mo ɓe tawi on kadi si goto salmitike, hara ɗum kadi no yona. Fardu kifaya ɗon haray. Ta ko sunna kifaiya, ka sincugol, ka ruttugol, ko fardu kifayi. O wi sifa no salminirte non, an yaqula al mubtadi'u, ko sincowo on wonɗo e attade hiwragol ɗon. Ko yo wi'u, "Assalamu alaikum." So wi, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi," ara ɓeydi timmude. Kisiye on woni e hoore mon. On woni hisuɓe. Ɓuttu on yo woni e hoore mon. Assalamu ko ɓuttu. Ko kisiye, ko jam, ko aafiya. Aw, ma ɗum o wiya, "Salamun alaikum." Woɓɓe no wi'i e karamakoɓe goo no wi'i salminirtaake non, ɓe inni wo ɗum ko salam, wo ko tahiya, wo ko salam ahlil gubur. Ko salminaango yimɓe gaburuuji, ko yimɓe wonɓe ka gaburuuji salminirte non. "Salamu alaikum ahla daari qawmin mu'minin." Kono ko selli kon no waawi, hara waɗaali mo alif e lam, waɗa mo nakira, "Salamun alaikum." Ko ɓuri moƴƴude kon to waɗa mo ma'rifa, "Assalamu alaikum." Ɗum ɗo woni fuɗɗotooɗo on. O wi, "Wa yaqulu raddu," ruttoowo on wi'a, radda yaruddu arraddu. Ruttoowo on wi'a, "Wa alaikumus salam." "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh." "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh." O ta'ala haala dojja molnaaɗo memminino e sa'aaji goo, ɓeydugol on ta'ala ɗon, woɓɓe no ɓeyda. Ko ɓeyni ɗum ɓeydataake. Cheikh Muhammad bin Salih ibn Uthaymin no waɗi bahsi mas'ala on. Ko ɓuri moƴƴude, hara on tigi ɓeydaali on ta'ala ɗon. Sabu dartaama e salminaangoji Nelaaɗo e ruttugol ko la rutteno kon on ta'ala ɗon o ɓeydaano. No annda pellet Allahu ta'ala. "Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira." Allah toowi, Allah mawni, mo sengo dow piiji ɗin fof. Ɗum kam bidun shak. Maana on no selli, kono est-ce que imo haani arde on ɗon no? Ɗen anndi, wona wiigol jooni, "La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Ngol konngol ɗo ɓuri moƴƴude kala konngol ngol neɗɗo wowli. Kala ko wowluɗa e aduna ɗo, e noone no wowlirɗa ko, ngol konngol ɗo ɓuri moƴƴude. Kono yalli ngol konngol ɗo, ɗa waawi addude ngol place, "Alhamdulillahi rabbil alamin," Fatiha on ka julde. Ɗi konngol ngol ɓuri moƴƴude. La. Ko mbe no jogii place muɗum. Ko mbe no wondi ka haani wonde. Idan accugol ɗon wiigol ta'ala on ko ɗum ɓuri moƴƴude. Fii kala, yani, waɓɓe tabdi, wiiɓe ɗum hare ko bid'a, ɗon kadi ko feƴƴintinnugol. Kono ko ɓuri fanɗe ko wiyete ko khilaful awla, ko waɗugol ko tawata hii accugol ngol ɗon ɓuri moƴƴude. Ɗo, si tawi on tigi no waawi ɓeydude e hoore ko salminɗo on wii kon, so o wii, "Assalamu aleykum," an wii, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." So o wii, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," an wii, "Wa aleykum assalam wa rahmatullahi," ɓeydinaama wa barakatuh. Hein? Qala wi, "Fa hayyu bi ahsana minha." Onon kadi salmitore ko ɓuri moƴƴude ko salminɗo on wi'i kon. Ɓeyde e hoore ɗon. Ɓeydan mo, waɗa mo bonus. Kono awruddu ha kan, si tawi na ɗum, wattan mo kan bete, awa, haka waddan ma ɗum. Tawi, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi," Wiya, "Wa alaikum salam." Haray, mara lutta. A timmintinnanaali mo ɓeyri ko waɗan maa ko. Si a ɓeydantaa mo. Kono haray waɗan mo haa ka waɗan maa ɗon. Haray tigaaje ɗen, si a ɓeydantaa ɗe nebban ko ɗe wondi e mum kon, taɗo ituɗan nebban on, ko ɗe wondi e mum kon kam. No sella, ka o wi'a kanko wonɗo e salmitaade on, o inna, "Assalamu aleykum." Eni soso ɓen no wi'a no, "Assalamu aleykum, wa aleykum salam." Sa wi ari, "Assalamu aleykum," inna, "Assalamu aleykum, wa aleykum salam." Ma Allah. Ɓeydugo, ko sontino faala tun, o waawi tun. Wi'a, "Assalamu aleykum," kanko den, na, "Assalamu aleykum." No dagi, ko ɓuri lollude anndeede kon ko e "Wa aleykum salam." Wano musidɓe amen min gaɗa to Senegal to, ɓe ɗenɗe ɗen no wowi ɓe na, "Ma aleykum salam, ma aleykum salam." Non ko faljere. Na fi nahnu ajam, en ajamiyankooɓe on ɗenngal ngal ɗum annayi, kono, "Ma aleykum salam." Ɗon ari, onon, awa, onon, si tawi wottaama e Arab o, no annda na ɗum o faandi. Ko onon, onon kisi e alaa e moɗon, si on ma ɗon ko nafi. Ari, yo kisi e wono e moɗon, onon kisi e alaa e moɗon no? Ɗum ara e moƴƴa. "Ma aleykum salam." To dogi eɗen maɓɓe ɗen fayda, buy maɓɓe kono. Kono na ɗum woni ko ɓe faandi. Ɓe faandi kon ko "Wa aleykum salam", kono ɗenngal ngal yaani "Ma aleykum salam." Hari enen ga sonnaaɓe ɓen ɓe heewa salmitagol. So wi, "Salamu aleykum," ɓe alaa ga. Woni ɗo, no jullere ɗo, ɓe alaa ga. Kono alhamdulillah, on ɗon culture, on ɗon iwino ɗon. Jooni, hay si ko yummiraaɓe, so a wi, "Assalamu aleykum," en ne, "Wa aleykum salam." Naam, ko non haaniri. Sonnaajo, si o tawi, goɗɗo tawi mo, woni ko sonnaaɓe tawi mo, salmini mo, ko yo salmito. Woni ko worɓe on, zu maharam maɓɓe, tawi fitina a watta, si tawi gorko salmini ɓe, "Assalamu aleykum," ko yo ɓe ruttu, wiya, "Wa aleykum salam," na wi ko ɓe alaa ga. Ma jon galle on, jon galle on alaa ga. Tawi fay si ɓe ne jon galle on alaa ga, ɓe ne, "Wa aleykum salam," kono jon galle on alaa ga. Ɗum sa wi ɓe alaa ga, yani o wi yo kisi e wono e moɗon. A wi ɓe alaa ga, yani ɓe kisi e wono e mum alaa ga. Haray moƴƴaali. Yon tigi ruttu sonnaajo kadi ruttay salminaango. Man gorko janano hiwragol sonnaajo janano haala buyno toon hakkunde karama koɓɓe no woodi wiɓe non, non taw on tigi hiwra fesa. Tawi sonnaajo janano, mordi noppi ma fanka ɓude. Parce que ko fuɗɗagol haala kan addata goɗɗum goo. Hein? Ko Ahmad Shawqi wino kon, relation no fuɗɗoto hakkunde gorko e debbo fii ko boni. O wi ko nadratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liga'un. Ko fuɗɗorto taw ko ndaarindirgol ngol, watta ɗon moosindirangol ngol, watta ɗon hiwrondiral ngal, watta ɗon yewtere nden, watta ɗon rendez-vous on, yeeso ton haray won tigotoron ɓowri, metta yaade. Ko ɓe ni yo rew ko feeƴa. Ko udditagol haala, "Wa aleykum salam, jaarama ustaz, na alaa toon?" "Hari mi wari on yiide, mi faalma on noddude hari kono, ha mi jogaaki numéro moɗon." Ara noon yaha ɗon, yaha ɗon haa, awa, goɗɗum waɗu e, wi o e, "Ii, awa de yi ko nani ɗo ko sikkaano." Ɓe inni tigi, mi naati memaali, ko mi naataali ɓuri. Ɗon tigi rew fanka. Ko ɓe inni o, ɓay, Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, no jeyaa haqqe julɗo e hoore julɗo ɗimmo makko, an yusallima alayhi idha laqiyahu. Nde o salminta mo so fotti e makko. Ɗum ɗo ko am. Ka haqiqa si tawi wona e haala hito hooɗayngo faale, ko hito woowa ngon annda ngon, haray ɗum na ella, sonnaajo on no, on tigi no waawi salminde sonnaajo on, "Assalamu aleykum" on, mo waawi kan kadi salmitaade, kono na hito hollayngo he, ene miɗo yiɗuma. Sabu na e haala hitooji goo, haray hito ngon no firi toon goɗɗum. Faamo e hito ngon goɗɗum goo toon, hara na ɗum ɗon, haray ngella alaa e mum. O wi, "Wa yukrahu", no añaa, "takbilul yadi", lunnagol junngo ngon, "fi salami", ka salmondiral, ka hiwrondiral. Salmingo woni. Ɗo kadi ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi, no woodi karmo ko ɓe ɓuri newnuɓe ella alaa, tawi jooni ko wano mawɗo ma, Kono esiraawo ma, karmoko ma, no lanɗo ma, neɗɗo tedduɗo e ma, sella, na ya uggino dey, e waawa sujjoowo ka junngo, ɗum ɗa waawi waɗde ni junngo. Wano woni sella, si ko mawɗo maaɗa, a lunnagol ka hoore tiinde makko ɗo. Ɗum ko e neediiji ɗi tawata ella alaa e muɗum. Wi, "Wala yusallimu ala ahli al-ahwa'i." On tigi salminta ɓe yimɓe mbeleeɗe, yimɓe laawi majjuɗi. O addi misal, o wi, "Kal mu'tazilati," wano nde fedde wiyeteende Mu'tazila. Ko fedde jogiinde findeeji lunndiiɗi ko Lislaamu, finde Lislaamu sellunde nden. Warrawafidi, e Rafidiyankooɓe ɓen, ɗum ko saliiɓe lontal Abu Bakr, salii lontal Omar e Usman. Ɗum ko Shiyaaɓe ɓen, o wi ɓee ɗoo, so a fotti maɓɓe, to salmin ɓe few. Wala ala ahli lahwi, wonaa kadi e yimɓe fijindaaru. Haala talabbusihim bihi, alhaali ɓe ɓornondirgol e fijindaaru ndun. Fewndo ka ɓe jokki fijindaaru ndun ɗon, aretay ɓe kupude carte, ɓe joude dame. Fewndo ka ɓe jouata dame ɗon, maa hiɓe yarde beere. Fewndo ka ɓe yarta beere ɗon, maa hiɓe heɗi musique, hiɓe anna koyngal, dimba hoore, jokkita musique on, maa hiɓe ama, ɗon fewndo ɗon wota salmin ɓe. Tayyib. Kono ko amaynooɓe, fewndo ɗon ɓe alaa amude. Ko fijayɓe carte, kono fewndo ɗon ɓe alaa fijude carte nden. Maa ko jouayɓe dame, kono fewndo ɗon ɓe alaa joude dame. Ko fiimayɗo, kono fewndo ɗon alaa e fiimude. Ko yarayɗo, kono fewndo ɗon alaa yarde. A salminay mo, hii, a salminay mo. Kono fewndo ka woni yeddugol Allah ɗon, ɗon ta du'ano mo. Ɗon ta wi ɗum, "Assalamu aleykum." Puisque fewndo o alaa e kisiyee koy. Fewndo ka woni yeddugol Allah ɗon, ɗon koye tana woni, koye albala woni, ko jarrabu e molnaaɗo. Kono fii mo woowi waɗde ɗum, a ari a tawi fewndo o alaa e waɗde. Mo jooɗii mo waɗde ko haani waɗde ma, mo jooɗii tun mo fanki. Ɗon ella alaa, hiɗa waawi salminde mo. Tawi noon o ko yaroowo woni, wonde a tawi mo suli. Tawi hannde o sula. Ko julɗo, imo juula. Woni ko on ɗo waɗde bakkaat. Hatta hiwroɗaa mo. Yo anndi ko waɗo, ko fijoowo, waɗo zina. Woni ko gorko, woni ko debbo, fijoowo. Kono ko julɗo, o juulay. Fewndo ɗon o jokkaa ɗum, fewndo ka tawɗaa mo ɗon. Hay si non mo gayni ɗum neeɓaali. Mo iwi e mum neeɓaali. Kono fewndo ɗon alaa e waɗde, fewndo ɗon hiwro mo. Kono fewndo ka on tigi woni yeddude Allah ɗon, fewndo ɗon on, so a rewi feƴƴi, fanka bude. No gasa si a rewi ɗon jooni, a hiwraaki mo, no, ɗum no waawi juude ka wonki makko en, he, ko mi jokki ɗo ko moƴƴa. Ayi, albi rewi ɗo, ay ɓe hiwraaki la. Miɗo anndi ko addi ɓe hiwroomi. Ɓay ɓe wonoo mi hiwraade, ko ɓay ɓe tawi miɗo gerde ɗum ɗo. Ɓe tawi miɗo maɗɗi cigarette wongol, ko ɗum haɗi ɓe hiwroomi ɗum. Sinaa ɗum ɓe ka ɓe rewi ɗo, ɓe hiwroto la. Gasa ɗum waɗa haa wonki makko felam haa o accita ba. Donc, kono si tawi a ari, a tawi himo, mo waɗde kin bonki, a ari a hiwrike mo, ɓayde a jalanii mo, ani o, no gasa o faama ɗon wonde jakka ɗum na problème. A yaali, ɓe ar ɗo men wol, men yewti ɗo, ha. O wi, o addi misal ɗon, ka laa'ibi ash-shatranji, wano fijiroowo o carte. Shatranji ko carte, ko carte ko kupetee ko ma daamu naate nder ɗum, e cokki e ko wayi tawon ɗum ɗon fof, e hay si har na mbuuɗi. Si tawi ɓe juude carte ma dame, har na fii mbuuɗi. Si ko mbuuɗi kan no harmi few. Ittu mbuuɗi, mi itta mbuuɗi, juen ɗum ɗon, gañiiɗo o ƴetta, ɗum ɗon no harmi. Aren tun fijen ɗo bonnen tan o, ɗum ɗon no aña. No wayi o, no wayi, si tawi on tigi no waɗde ɗum ɗon, so a ari fewndo ɗon, nanngu laawol maaɗa yaha. O wi, "Wala yabda'u ahla dhimmati bissalam." Wota o fuɗɗor yimɓe aadi ɓen, ɗum ko Alyahuuda e Annasara, ƴettanaaɓe garanti yo hoɗu ka leyɗe julɓe, ɓe itta impôt on, ɓe wona toon, ɓe waɗa activité ji maɓɓe, wota on tigi fuɗɗor ɓe salminaango. Ngo salminaango l'islam, wiigol, "Assalamu aleykum." Amma wiigol, "Bonjour, good morning, njaaraama, belkeejam," ɗum ɗon fof on tigi no waawi waɗde. Kono salminaango l'islam ngo, ngo ko PDF, ko ɗo ko haani ko julɓe ɓen. "Wa idha bada'u radda alayhim bi ghayri wawi." Hein? yo ruttir ɓe, kono hara wattali waaw. Yo itun alaykum salam. Na wa alaykum salam. Wa. Awa onon kadi, yo itun onon kadi. Awa onon kadi, sirti. Onon kadi, awa onon kadi. Sa andi wa, yani ko waɗanɗaami, an kadi yo Allah waɗane wa ɗum. Sa addi waawu, wa woni atf. Kanko ko non o addiri, mi yatti kon yeddunal ngal no woodi wiiɓe, tawon tigi wi o few yo wi tun, wa alaykum. Sabu Aisha ko wino kon, ɓaawi ɓe ari ɓe tawi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe ni, "Salamu alayka." "Salamu alayka." Tawi Aisha faami ko ɓe woni kon. "Salamu alayka." O wi ɓe, "Wa alaykum salam wa la'natu." Ono kadi yo mayde woni mo, yo kuddi woni e moɗon. A o feƴƴintin kamɓe ko ɓe, "Salamu alayka." Mayde e ma. An ko wi mayde e moɗon, kuddi e moɗon kadi. Aɗa sallallahu alaihi wasallam maaki, "Aisha, waɗu doy. Allah no yiɗi doy on. No yiɗi nuɓɓu waɗi newende. Harana feƴƴintinnugol." O wi, "Wala yusannu assalamu ala al-musalli." O wi, "Sunninaaka salmingol juuloowo." Argol ta goɗɗo no juula, wiyama mo, "Assalamu aleykum." O wi, "Ɗum na sunna." Naam, wona sunna, kono nande man harmi kadi. Si tawi no a salmi juuloowo, ko honno o salmitorte? Nawi ko, na non ko eɓɓu. Salamu aleykum. Ko ɗum ɗon, de sunna on woni ko tindini. "Wa idha sallama wahidu min al jama'ati", si tawi gooto e nder jama wonɓe arde ɓen, gooto salminaniiɓe, "ajza anhum", hare ɗum yonaniiɓe kamɓe, wona ɓe mo ɓe salmina. "Wa kadhalika idha radda wahidun minhum", ko non kadi si tawi goɗɗo salmini ɓe jama, gooto e jama on ruttaniiɓe, ɗum kadi haray no yona. Si ko jama ari tawi jama, e jama arɗon gooto salmini, jama tawaɗon gooto salmitike, haray yoni. Si ko gooto ari tawi jama, o salminiiɓe, gooto salmitanike ɓe, haray ɗum gayni. O wi, "Wa yusallimu rakibu al mashi." Mo addi ɗo. Waɗɗiiɗo salmina e wonɗo e seppude. Ɗa jogii motooru ma oto ma velo, a hewtike goɗɗo. An wi mo, "Salamu aleykum." "Wal mashi ala al qa'idi." Wonɗo e seppude kadi, si ari tawi goɗɗo no jooɗi, ko kanko seppo o, wonɗo yaade, ko kanko salminta mo. "Wala yajuzu li ahadin an yadkhula ala ahadin baytahu hatta yasta'dhina alayhi." Daganaaki hay gooto ka o naatata e galle goɗɗo suudu makko, haa tuma o ɗaɓɓi duŋaye, o ɗaɓɓi newnaneede, o wi'ana bisimilla so o naata. Wuɓɓugo tum wara, o ŋacca hakke. Na non de. Yimɓe non ndi needi ɗon no, enen e Arabu ɓen ɗo eɗen serti moƴƴi. Yimɓe wubbay tun naata e cuuɗi. On to baafal kuur o naata nder ton tawa on laƴƴe gite non. "Salamu aleykum." Ma naata tawa ko haanano yiwde, wiya, on, wonde noon wiya, si ko yette sojo hara kadi o yiwata ɗon, ko wona e ndaarugol ɗon. On waccanaɗa hakke, tawi ko accana hakke o yalta. Taw on tigi naatu ka galle, haa tuma wi'a yo on tigi naatu bo. E ngal nokku on o wi, so on tigi yurnori ka perɗi baafal. Si oya ƴetti hayre, bugike ɗon fusi yitere makko nden, haray ko meere, o landataake hay fus. E yitere nde ndaari ko duwano ka ndaarude, so nde fusaama haray, ko kayre bonni. Haa tuma on tigi o duŋini. Wa sifatuhu, sifa no on tigi duŋinorta non. An yagonɗo, "Assalamu aleykum, a adkhul?" Kisi e woni e moɗon, ene yo mi naatu. Wa yasta'dhinu thalathan, o duŋino laabi tati. Wala yazidu ala dhalika, wota o ɓeydo hoore tati on de. Ene ɓe nanti, ɓe nanta. Yo mi naatu, kon, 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 kon. Yo mi naatu. Kon, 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 kon. Ka on nanante. Kon, kon, kon. Ko min koy. Laabi tati. O wi, "Illa an yaghliba ala dhannihi adamu samai." Sina hara fooli e sikke makko ɗen, mo tangini haa ɓatti feltugol ɓe, ɓe nanaali. Si ɓe nanno, ɓe inani mo bisimilla. Ko ɓay ka ɓe woni ɗon, ton no woɗɗondiri e dambugal ngal gaa. Ko ɗum waɗi si ɓe wi'a lan bisimilla. Ɓe anndi, miɗo anndi, miɗo felliti fayda. Si ɓe anndi ko mi woni ka dambugal ɗo, ɓe innay lan bisimilla. Tawi ɓe ɗo enen, si ko janano, ino heewi on tigi ko duŋino tawa. Kono jooni, si tawi ko wano hakkunde aaden e neene gootum, a ari e galle neene gootum, ko ubbugol tun e waɗa. A ari e galle denɗam ma, ma remme mo, ma ɓii baaba gooto ma, ma galle bappa ma, ma galle kaaw ma, galle koto ma, ubbay tun naata kadi, jila ɗum baafa ngal naata. Ani ɗo ko galle amen ni. Laa ya akhi. Na haa to. A duwaaka yiide ɓeynguuli maɓɓe ɗin e alhaaliiji goo. Ay non kono, a habboto hay si ko galle koto ma, ma galle miñan ma. Konku taw salmina. Haa ɓe inna ma bismilla. Si ɓe inni ma, "A, koto mon alaa gaa dey." Ko yaay rewtu ɗon. E koto on alaa gaa, konnu, si koto on alaa gaa, kadi mi natta. A, si koto ma alaa ton, ɗo naatugol. Almaaki alhamu almawt. Ɓay almaaki mi rentini on naatugol ka sonnaaɓe woni. Tun, weddoda e sonnaaɓe. Sahaabaajo gol anndi, en Nelaaɗo, si tawi non hara ko, ani, ko siɓɓe moodibbo sonnaajo on, ko ƴeekan, ani, ko keynan, ko ƴeekan, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, yani ko imma koto moodi makko, ma miñan moodi makko, denɗan moodi makko, remme moodi makko. O wi, "Alhamul mawt." O wi ɗon non ko mayde nden non. O wi ko ɗum woni ɗon ko mayde. Puisque ɗon, tana no waawi waɗde hara gooto anndaali. Mo yahi jooni ka ɓeyngu koto muɗum, yiyaa mo naata ka ɓeyngu koto makko. Ene, o gorko no toon, o gorko on alaa ɗo, o yahi Chine. Ɓeyngu makko on to, mayi koto ɓeyngu makko naata. Ko ɓe neene gooto. Goɗɗo o tefata ko woni nder toon. Awa, accident ji no waɗde e muɗum moƴƴi. Ko ɗon o yi ɗon ko mayde. Si tawi jooni ko gorko janano yi'ano naata ɗon, ene, o sakata naatto ka galle o ɗo, yo nganndi o. O ɗo mi wawa mo yiɗi ɗo. Ama en ndaari. Ko no addi mo ɗo? Si ɓe ari ɓe tawi mo ɗo, ko no addi ma ɗo? An ɗon defandugol no weli fii. Kono ɗa haray, wonaa ko weli fii. Ko ɗum laaɗo maaki, alhamul mawt. Ɗum non on tigi anndu, ɓay tun wonaa galle ma. Haray ko yo on tigi ɗaɓɓu ɗum ay. Tawi hay si ko mawɓe ma ɓe, hay si ko yumma ma e ben ma, ɗen anndi no ari, yo on tigi ka Suratul Ahzab, ka ko Suratul Nur, yo on tigi duŋino. Tentini fewndooji tawata haray ɓe fowti fewndo ɗon, ɓe foygintini lin conci ɗin, ɓe itti haray ko conci nderji ɗuman ni. Ɗo on culture ɗon, ɓen foti e sakutude mo hakkunde meɗen. Kono sa naatde, sa arde e jon galle, wonaa ya wonu ka hoƴƴudu makko, haɗa foofa ka noppi makko, on fof naati ɗon nde wootere. O wappito, wona sengo taw haa o naata, kanko o annda taw ko honno toon woniri. Ɗo ene ma a bisimilla naata. Kono a woɓɓe arayno ka koolol makko fayda. Ɗo wi waɗata taw on tigi naati. Wonde tawa sonnaaɓe ɓen, si ko kamɓe tun woni toon, kamɓe kadi ɓe foygintina e conci ɗi. Tawa on tigi, hiyo, hiyo, o faala ka wiide, "Habbe toon taw. Ustaas habbe toon taw." Ustaas noon no haɓɓiti tun. Ko ɓe naatude e jon galle ɗen. Ɗum noon, ɗum ko culture. Ko noon wo wuɗen ngo enen aada men on no ɓuti dambuɗen fayda haa ɓe muutoyi, kono en foti e dartude ka l'islam, ko l'islam wii ko, ɗum ɗon woni kisiye on. O wii, "Wa idha sta'dhana fa qila lahu man hadha?" Si tawi noon on tigi ɗaɓɓi duŋay o konki, ɓe inni, "Ko an hombo?" "Fal yusammi nafsahu bismihi." Yo wowlu, "Ko min kaari, ko min Docteur Mouhammad Wuri Bari." "Aw bima yu'rafu bihi min al-kunyati." Maa ko o anndira kon e soowoore, "Ko min ben kaarijo, ko min ben Boubacar." "Wala yaqulu ana," o tawi tun, "Ko min, ko an hombo, ko min." Sabu na goɗɗo arno konki fen no ɗo, "Ko an hombo?" O wi, "Ko min." Hombo, "Ko min, ko min." Goɗɗo o wi, "Ko min, ko hombo anndata ko min? Hombo wiyete ko min?" La, yo wowlu innde makko nde, "Ko min kaarijo." Kono woɓɓe arani wawnintini, "Kay o anndala." Ɓe mi wowla innde an nden. Akhi, wonde ara hito ma ngon annditataako, wonde ara ila durma, hito ngon no faytino. Woɓɓe kadi no waawi ñembintinde hito, yani waawi banndi, no waawi arde ɓe faamina ɗon ko kamɓe woni kaarijo. Ara ɓe jogi armo, ɓe faala ya udditu. E, ko min?" Faamina ko koto makko maa ko miñan makko, ɓurde tun ɓe fewtino mo finkaari. Wowlu innde maa nde, ko min kaarijo. Lorrataa ma e huunde. Wala yaqulu ana. Wal musafahatu hasanatun. O wi salmondirgol ngol junngo e junngo no moƴƴi. No ari e hadis fi kala no yedde simo selli ma simo sella. O wi, "Tasafahu yudhibillahu al-ghilla ankum." Salmondire junngo e junngo, Allah itta konnaagu ngun ka ɓerɗe mooɗon. Almuhim, musafaha on, junngo e junngo, hino dagi, hino moƴƴi kadi. O wi, "Wal mu'anaqatu makruhatu inda ba'dihim." O wi, daandondirgol ngol no añaa ka karamokooɓe goo. Wute daandondirgol ko fawgol daande e daande. Ko Allah sallallahu alayhi wa sallam, fewndo ko Ja'fara ari, tawi o tawi mo Khaybara, tawi Khaybara Allah waɗi udditaama. O wi, "Mi anndaa ko honɗum mi ɓuri weltorde ɗo hannde. Ko Khaybara udditaa kon, kaa ko Ja'fara arti kon." Kono immino o waɗi mo mu'anaga, daande e daande. Ay tun Nelaaɗo waɗi ɗum. Wi goɗɗo wiyata no aña, ɗum ɗon na, haray konngol ƴettataake. Sey on no wiyetee, ko goɗɗo wowlata ko anndaɗo maaka. Anndi, Sufyan ibn Uyayna e Imam Malik waddi ɗum. Imam Malik no jeyaa e yi'uɓe wonde waggol daande e daande no aña. Sufyan ibn Uyayna dandi ko min abrazi ulama il hadith. Ko e annduɓe karamokooɓe ɓurɓe anndude hadisaaji ɗin o jeyaa heen. Ɓay o ari ka Imam Malik, ino qissaaji ɗin arno wonde o daanodiri ma, o faala daanodirde makko, tawi kono Imam Malik no añi, no sattini seeɗa. O wi, "He," o wi, "ɓurɗo ma waɗi ɗum goy." Faandi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, faandi ko ka qissa hakko Nelaaɗo e Jafar. Imam Malik ne faami. Si tawi woni Nelaaɗo waɗi, an wota sattin waɗugol ɗum ɗum. O wi, "Wal qiblatu fil fami min ar-rijali, min ar-rajuli ila ar-rajuli, la rukhsata fiha." O wi, lunnodirgol tondu e tondu, hunduko e hunduko, wonande gorko e gorko, ɗum newnaaka de, ɗum dagaaki. Ɓe lunnondirgol, taman si ko waɗugol ɗo ni, hara ko ka waɓɓugo ga, hara na maɗɗagol non guri ngin de. Ko bakkugol ɗo tun waɗan, no wano Arabu ɓe ngerta non, non hara ellala. Kono hunduko e hunduko, ɗum ɗon dagaaki. No woodi leƴƴi goo, Saudi, no woodi leƴƴi goo, kamɓe waɗani tondu e tondu. Tondu e tondu, ɓe murnitaade nden, kono ɓe waɗani tondu e tondu. Kamɓe kadi ko aada maɓɓe, ko non ɓe yurndirta. Leñol goo no ton. Ɗum ɗon o wi, "La rukhsata fiha", rukhsa alaa e mum. Ko waɗi? No jeyaa e nokkuuji wonɗi sensible, memminayɗi faale moƴƴi moƴƴi. Ɗenngal, tondu, ɗe newe juuɗe. Ɗum ko sensible. Ɗiɗo guri wongi ɗon ngin, ko Allah waɗi ɗon kon, eman wonɗo ɗon on, alaa e ɓanndu luttundu. Ɗum waɗi ta ɗum ɗon haanaa waɗde, tentini o zamanu men ɗo ka tawata, noddooɓe wonde yo gorko njombu gorko, yo debbo njombu debbo, yani yo gorko dakmito e gorko, yo debbo dakmito e debbo, no ɗuuɗi haa feƴƴiti hannde. Anndi, annda ko Taiwan ka ko Thailand? Hein? Thailand. Kamɓe ɓe newni ɗum ɗon, wonde haray problème wo alaa. Yo gorko yo moodi kaari, yo yahu naɓa haɓɓere gorko fii moodi kaari. Yo jaaja kaari, yo njombu jaaja kaari, ɗum ɗon kamɓe ɗum ɗon ɓe wi ɓe newni. Hanki mi nani, balɗe hen fof no wowla ɗum. Haray no hawni haa feƴƴiti, wano, o alhaali ɗo fewndo ka tawta ɗum ɗon ko culture ɗum ɗon jooni wona e saakiteede. Haray gorko e gorko lunnondirgol, bergol hiwrondirgol ɗon tondu e tondu, hari ɗum dagaaki. Waɗi ɗum no waawi ƴetteede ɗon jooni, maande no waawi ɗum waɗde ɗum goɗɗo ƴetton image o inna a wala. Kono en wiya ɗo ɗum no ara, mi yaali ustaad kaare, ustaad kaare. Waɗi noon dali haray ko uddugol dambugal bone. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, ɗi boneeji yo Allah ñippu ɗi. Yo Allah ɓeydan en peewal e kulol Allah, o tabintinna moƴƴereeji ɗin, o hokka yimɓe waɗooɓe ko moƴƴi ɓen e noddooɓe ko moƴƴi ɓen doole e leyɗe ɗen fuu. O faamina en ka diina faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitugol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko wonɗen e gollude kon, o yaafa en ko wonɗen e faljude kon, o okkora en moƴƴereeji aduna e laakhara, o ittana en anndeeji ɗin fof, o waɗa en malaaɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Amin, Cheikh. Ñamde no naata ñaawore, wiyetee no tuuge ni ka téléphone. Dam no ton, yo ɗiɗo haa tato. Woni téléphone on ɗon. Yalla no naata ɗon, hara carte ɗiɗo. Naam, fijirgol carte on e dam on, hannde jooni ɓe, ɗi fijinaaruuji fof jooni ɓe naati ka nder téléphone. Technologie on newni jooni e koddori Allah, yo ɗum naade nder ton. Si tawii ɓe jooɗike ɓe kamɓe, ɓe ka téléphone ɗon, ɓe fijiri ɗum ɗon, hay ko gootum, ɗum ɗon e kaydiiji ɗin ko gootum. Si tawii noon ko on tigi tun woni e ɗo woni noon, ko hara ko kata katan to hoore makko, hono jouirta e ballon noon, hara ko on tigi tun woni e manipilude, haray no sinndi. Edi si tawii ko ɗiɗo, ene bone gooto e bone ɗiɗo no serti, sinda bone gooto on. Si tawii ɓe waɗi mbuuɗi kan harmi few. Si tawii na mbuuɗi, ko gootum, ko bonnugol tan on, haray ɗum ɗon ko maana on ko gooto, ko e taabal ɓe jooɗii ɓe puusude daamuje ɗen, ko ka téléphone ɓe jooɗii ɓe puusude, maana on ko gooto. Al ibra bil fi'l. Naam. Ko woni e lannda ko goɗɗo fijo muɗum. Ko ɗon ko wonande ka muɗum, e jaɓaani o. O ari. Ko ɗo jooli o haa o yaha. Ɗum ɗo haa darne man ko taw kadi ɓe anndi dépense ɗo ko jiwo. Ɓe jonni ɗum. Kamɓe yahi to mariage, ɓe jonni ɗum, ɓe jonni ɗum, ɓe jonni ɗum. Ɓe darni ɗum. Jooni noon ɗo waray edda jiwo on ɗo. Kamɓe jonni ɗi ɗo, ko dépense yaade ko ɗo. Taa ko ila ɓe foɗude ko ɓe joni ɗo jiyata. Amin. Ani ɓeyda ko lanndi ko goɗɗo hokkitiri jiwo mum e nokku goo, jiwo on e suka on yahi haa nokku ɓe haɓi, ɓe ronki fottude. Jiwo on arti ka maɓɓe, suka on haɓɓiti, hettay, kono jiwo on wiyata, jiwo on wi mettiti ɗum few, dewgal ngal mettiti ɗum. Jooni noon, ɓay yahi haa suka on fayda taƴike jooni hettugo jiwo on, o wi jooni yo ɓe jonnu mo fereeji ko wannoo kon. Ɓe fuɗɗike jonnutude, ɓe yahi nandi ka laamu, ɓe wi jooni ɓe jonnutu, fuɗɗike jonnutude. Jooni noon si ɓe jonniti, oya hetti, haray edda jiwo on, ko ɓorde ka o jonnit, ka o rambuusa ɗon, kaa ko ɓorde ka ɓe haɓunoo ɗon. Ɓorde ka o rambuusi ɗon, ka o rambuusa ɗon, ka o rambuusa ɗon, ko ɗon fulɗo on woni. Hari to ko hawre, ko ɓeyngu makko. Hari toon debbo na edda woni. Yani debbo iwgol ka moodi muɗum, yaha ka mawɓe muɗum, ɗum ɗon holla muna accitande. Edda fuɗɗike wo tuma accitande nden waɗi. Imma ko accitugol nii tun, maa ko accitugol e hoore hendagol gonngel. Haray ɓorde ka o rambuusa ɗon, ko ɗon debbo on fuɗɗoto eddinagol ngol, wa billahi tawfiq. Woɓɓe a fot e maɓɓe, assalamu aleykum, ɓe jaaraama. Haray kono ni. Kam sa fotti e goɗɗo a wi, "Assalamu aleykum," inni on jaaraama. Parce que Allah alaa ko haani kon. Si goɗɗo wiima, "Assalamu aleykum," wiimo, "Wa aleykum salam," noon si watta ɗon, "On jaaraama," tan a laaton ɗum ɗon. Ko ɗum ɗon haani. Kono an a waɗi devoir ma on. A waɗi ko haanɗa waɗde kon, "Assalamu aleykum." A hiwranii mo hiwrangol Islam. Kanko si tawi o wakkilanaaki ma ɗon, "Wa aleykum salam," ɗum haray ella. Ko kanko jogii toon ella. Kono noon an, si goɗɗo wiima, "Assalamu aleykum," wota wi ɗon, "On jaaraama." Wi, "Wa aleykum salam wa rahmatullah." On tuma noon, "On jaaraama," na laato lannduɗaa ko haa ka fa Allah lannde, lannda ɗum. Taw lannda sakkitingal ngal. Naam. Gorko suddiiɗo goo, yani jogi moode muɗum sabu tawi kuwato jima mo jogaaki. Ɗon ɗon gorko ino wuure no ma wata maccude, jiwo ina wata wonde. Ɗon ala ko honno wata ngal ɗum ne. Tayyib. Landa arana ngam mi yejjiti ko. Ok. Faami, faami. Mi annditi. Ani weɗo ko lanndi o ko gorko e ɓeyngu muɗum ɓe haɓi. E nder lebbi ɗiɗi fof ɓe feppa. Nder ɗum reedu feeñi. Gorko on riiwi, o wi na reedu makko. Debbo on inne o, ko kanko jeyi. Jooni honno ɓe watta? Ko e ɓe huɗo. Ɓe accu haa debbo on jibina. Debbo on jibini, no gasa. Debbo on jibini, gorko on yi'oyay no gasa. Maandeeji toon nanndugol, aroyay, o inna, "A, jaka mi innuno na ɓiɗɗo am, kono tigi on, oɗo ko ɓiɗɗo am." Meɗen nanndi. Ma ɓeydoya noon sikkitagol ngol, ay, hay nokku alaa ka men nanndi, hay ka peɗaali, huunde men nannda. Yo accu haa si tawi debbo on jibini, ko imma o qirrito, ma ɓe woonda, ɓe huɗondira. Ko ɗon eɗen nganndi Hilal ibn Umayya, o tuumuduno ɓeyngu makko e Shurayk ibn Sahma. O nannguduno ɓe, jooni noon reedu feeñoyi, o riiwi fes, o wi na kanko jeyi. Nelaaɗo maaki adda seedeeɓe nayo, si na ɗum focceɗaa lewru 80. O wi, "Wonaa ɓeyngu an daɗata, wonaa keeci an ɗin daɗata, en mba ɗum ko yettude Allah ne." Nelaaɗo maaki, "Hii, ko ɗum ɗon de." O wi, "Nelaaɗo, mi yiiru ɗe gite am, mi naniri ɗi noppi am. Zina o." Nelaaɗo maaki, "Na ɗum fof mi lanndi ma. Adda seedeeɓe nano, nayo, si na ɗum focceɗaa lewru 80. Ɓayra kan sima." O wi, "Allah, an hiɗa anndi mi tooña Shurayk. Hiɗa anndi Allah cippin ñaawoore fii ɗum ɗo ko danndatam piyeede." On tuma Allah cippini ayatu al-li'an. Tawa noddi Hilal, inni yo arde ɓeyngu makko. O janngani ɓe aayeeje ɗen, o wi'a wakkili huɗagol. O inni, "Hay si ko laabi 100." O inni, "Mi seedini Allah, mi seedini Allah, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede wonde o ɓiɗɗo na ɓiɗɗo an. Si tawi mi tooñi mo e kudde Allah ndi yana e hoore am." Nelaaɗo maaki, "Sonnaajo, ko honɗum wiiɗa?" O fuɗɗi huɗagol, Nelaaɗo maaki, "A wattan yila. Lette laakhara ɗen no tiiɗi ɓuri lette aduna ɗen. Hersugol ka aduna ɗo, si ndaruye ɗi hersugol ka laakhara." Almuhim, debbo on kañum kadi huɗi, o sendi hakkunde maɓɓe. Maaki, "Awa, ayne debbo on, si o jibinoyi boobo on, tawi mo wa'i ni, mo wa'i ni, o moyto koŋolleejo, sewa belenjijo, ɓowra sukunduujo, waɗɗo ni, waɗɗo ni, haray ko Shurayk jeyi mo." O ardoyi on, jibinoyi boobo on, tawi mo o tuumiɗaa on e muɗum ko boobo on kon ɗon nani. Aɗa maaki, "Hara na deftere Allah nden non. Min e o, goɗɗum wonayno hakkunde amen." Ani o faala, o wiide o waɗani mo rajul. Kono ɓay Alqur'aan on ko wi ko li'aan, o waɗi li'aan lanni. Certes. Donc, ɗon, wonaa yo wi to na ɓiɗɗo makko deƴƴira non. Ko imma o qirro wonde ko ɓiɗɗo makko, si debbo on qirraaki wonde ko nokku go heɓiroyi mo. Si wonaa ɗum, haray ko yo ɓe huɗondir. Ɓe huɗondira no ardi non ka Suratu An-Nur. Amma lanndal ɗimmal ngal ko honno de mi yejjiti. Eyo, wo lanndal makko ɗimmal ngal wo ko gorko jombi sonnaajo, ɓe wondi, tawi sonnaajo on, yani o, e wi'e makko, gorko on alaa mo yonande, alaa mo huntande haaju makko on haa ka o faalaa. Gorko on yedditi. Debbo on forti hoore mo, inni tigi on ɗo, ko o yii ɗo, ko ɗum no gaynanta mo. Jooni non yo jontu mo hoore makko. Gorko on wii no wuure, no maaye, no jale, no wulle, ko jam ko tana, o accitata few. Honno ɓe watta? Ɗo ɓe o ka laamu. Ko laamu ngun waawata senndirde ɓe. Haani kon, si tawii debbo wii faalaaka moodi mum few, etaama, jeejaama, joldaama, ƴawraama, tawi o wakkilaaki fes, gorko on ko yo accitu mo. Himo jogi non haqqe, o hetta teŋe on, o hetta ko valise on ko waɗano ton kon. Awa, ko tawata consommaka kon fof, ko woni o ƴantata wo, ko ka peera, ko finansa ka peera, kon ɓayri non ko siɓɓe yiɓɓe woni ko ɓe waɗi. Kono naa yo wi'e ɗo ko jogoto mo ɗon, o accitata mo, no wuure no maaye. Wa billahi tawfiq.